البلاد كذبت قبلهم قوم لوط والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقابي وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين بسم الله الرحمن الرحيم لولو في لديك اجورتي جيني فو سيناك سورة التوبة انجانتك وند كدوندو قولو بسم الله الرحمن الرحيم اداك فوتو دي جورتي جي وسابو باركي نورغول اند الله دي فوتو را جورتي ونغول اند الله سبحانه وتعالى sifordo di sifaji do Allahu on dundo ndedo inde ko kanko tungo marato ko e mayre Arrahmanur Rahim dundo ko sifaji didi Rahman ko faalan Rahim ko fa'il
ido foko sighatul siyaqul mubalagha dijea ko heewu do yurmende mo yurmende munde heewti tagore nden fuka adna do ala etagore nden ko tawata ala ene minorde ne ma jalla din ala ko yurmende Allah nden heewtaali ko dofti mo wo ko yeddi mo wo woni ko himbe woni ko jinna woni ko kulle arrahim fa'ilun be wi odo ko akhas do buri hertorde do ko yurmende hertinanande tagore hertinde yurmen makko ne kala khara den don ko hebo itande wo ko gommi be be Allah wadde ngi mabbe ha mim de do karfe jididi ko e al huruf al muqatta'a karfe jittajade den fuddorade jorteji de anduden no fuddoy alif lam ra alif lam mim sad alif lam mim ra ta sin ta sin mim kaf ha ya ain sad wa bayn ta ha ko den jeya sad ko den jeya kaf ko den jeya di do ha mim ji chorto ji fuddo di ha mim ko di jeddi bayn al hawamim he min ji di de karfeje ha mim ka jangu golde ira aji didi no wodi wannayo e gurra'en ha on be wadi mo imala ben he mim he aban no e hala arab be jogi karfeje de be nyonni dinnata ben de imala re he nodi wobbe be e hala arabu go den de go be wadai hakkunde don tawa na imala tigi tigi na fatha be adda hakkunde ha mim wadduha na he una ha hakkunde don don be no ko imala kubra tigi be wadai he mim luttu ben hamza e kisai e abu amri be do tato be maliti be be gidi ko mbo watte mabbe be do ko imala be jangiri he mim luttu be wi ha mim taba mim onno poda amma ha on poda taake ha podete harakatani fakat ha mim wada ism ha wada mu alif wada alif do ha na ha mim kan ha mim ha mim mat tabi'i an qala qala mim to ko mim goto windido kono ko jangete ko mim ya mim bay kasra on watta ishba mi ko didi woni do wade fak tajini di tajere ani ko te fak di demonter bay ka harfere sattinawo andu ko de didi woni do nandude attirnde wadi sukun di merne wadi haraka itta mim jini didi potindira bay nan ko kasra atti arano ya lombi don o podi woni mim ha mim jonno bay ko su ko darate dum ngemu sitawi darama mo ko watta masukun yoni fayda konti sukun ari bawo harf mad o podete wano alhamdulillahi rabbil alamin sadarto podai wuri fande ko arba harakat ha sita harakat ngaddi ha mim
kajangu wol koni be jangi heddi maana on ko hondum dum do firi e karfe ni ha mim kongudi bus ya haydi buddi kongudi sappo no wowla fi de karfeje fu dorade cortedji din hondum de firi wano ndedo be inni ha on bendo ko fuddo de inde Allah ha Allah sifori wonde ma jogi inde wetedi Halim Hamid be wi ko Halim Hamid ko don jetta do amma mimo ko Malik Mannan be yetti dum inde Allah fuddorde mimu dem be inni ko dum woni ko abrezado ta kadi be yetti kala inde Allah fuddorde ha be yi ko dum abrezado no gol ko gol don no itta e yoga e tabiina kono ko mudi sellude kon andugol ko dum do firi kon dum ko Allah herto ko andina dum nane la do makko wona malaika be wona yibe lutu Allah andi ko hondu woni ko faandi e de do karfe jiridi ha mim ene yoni en wonde pellet ko hala Allah pellet ko ka alquran non do jeya pellet mo yeddi o ha mim ni no han do modi ha mim bay mi anda ko firi mim jaban wonde ko alquran ara si mo andi maana on ko ngol kongol andi ko woldo mo haraw yalti di ko alquran iden macin din nira jangugol dinda ha mi ana jogi do baraji nogay non nogay ni e alquran on e rewira Allah kongongol rewire mokari maana se wawi andugol maana on ko ye rewir mo kongol e maana si tawi maana on o dun no wi ko ko beru makko kanko rewire mo kongol lafdo nata abdullah bi tilawati lafdhi alquran wa lafdhuhu mutaabbadun bihi wa nata abdullah bi maani alquran bil awamir wan nawahi waz zawajir idha fahimna idan ko Allah andi ko muyi e dedo karfeje mum didi abajada yankoje tanzilul kitabi kippa golde deftere do minallahi ko imurde ka Allah al azizi teddudo dolnudo wawdo hadande hore mum al alimi gando on wona o tanzilu kanko wona mubtada o tanzilul kitabi kippingol deftere den hare khabar on to woni wona minallahi ko imurde ka Allah al aziz al alim ido wona sifaji didi wonande Allah ma wona badalul kulli min al kulli no sellira non no wi akadi o tanzilul kitabi ko kany woni khabar on mubtada mu on ko montim hamim hadha tanzilul kitabi sellira non wala kullin futi tanzil on ko woni ko mubtada ma ko woni ko khabar e ngandi ka mubtada e khabar kany dino ko jotte ko mahal rafi ko tabiti kon do ko wonde e tentingol cippagol de deftere do bay waddi alif lam alkitabi taban tanzil ko kany ko mudaf ko masdar mudaf alkitabi mudaf ilayhi be wona majrur cippagol de deftere minallahi ko murde ka Allah Allah no sifaji makko din al aziz al izza ko jogagol dole
tanowa taw hato gina e wallite al alim gando alla ko teddudo sen teddungal makko gal no e sengudo kala teddungal dole makko den no sengudo kala dole al alim gando mo gandal mudum a goddo andata no gal foti enen fu ko janguden kon ko Allah yuwa fawga kulli dhi ilmin alim kala gando ko janguda o ko janguda no wodi goddo go sebi dum heddi Allah kanko ala sebi dum ala fota do ma sabu kala hebudo gandal ko kanko okki ghafiri dhanbi he mo sifori non do wonde ko ya fota do bakkar tuji ghafir ismu fa'ilin min ghafara yaghfiru ghafiri dhanbi ya fota do bakkar tuji ben ono ko badal waata wonde sona badal wa qabil at-tawbi jabo wo tubu buye qabil min qabila yaqbalu qabilun ismul fa'il jabo wo tubu buye anno ismul fa'il kanyum no golla golle fi'lu den tigi kon aray wonde hara ko e mudaf ko wad ko wana idafa dum woni qabil ko mudaf at-tawbi ko mudaf ilayhi wonde yudaf ila amilihi aina yudaf ila ma'mulihi qabil at-tawbi jabo wa tubu bi shadid al-iqab satru lit nido sifaji wa bi inni sinna maghafir adh-dhanbi tafaddulan wa qabil at-tawbi takarruman shadid al-iqab adlan dhil tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masur masiru infiradan ko jabo ghafir adh-dhanbi ko jabo tawbi ya fatodo bakkatuji ya fotodo bakkatuji kanko tigi o dabbire giyabe makko ben bonnube be jogi be bakkatuji be ngoyna tore la yum ya fo dari yurmen dari tedduga on tigi bonna alla tawako yo alla andin tinnu aw ha tore la yum ya fo tabit non lan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maki alla fonte jungo mungol nyalorma bimbi fi walube bonnugol be yobe tuub bori tuube kori dabbe mi afon yo dare ko gendo jemma fo kike de kadio fonte jungo ngom fi yo nyalube bonnugol be yobe tuubu e kori nana penale modo ko gendo nyalorma do ko yendudo yimbe ko nyohudon ko waddudon ko jamfidon ko waddon ko gori tuube sion digi tuubi taaybo welti mo hebaani yafiye ka Allah haray kanko ndabali kono wi kadi shadid al-iqabi usatro lete non de wonande makko ne jeejugol en yen tuubu ko ko entere makko mara o ronku de meede wano hande faybe men ben buy a jeja e banna be jeja okora multa wana yidu golbe tun ko andugol mabbe gota be ko fayda ko sa gerdal non be yalta e juude be addu e tanaji burdi non nanun de shadid al-iqabi usatru let ko tun kanko yurmende makko de ko de woni yeso ta ko no si onangi futata ko de sitawi o jokki tun ghafiri dhanbi wa ghafiri tawbi raufur rahim yurmende jidi tun e yafa gonge numa himbe be wada ittika a joni be so be no joni men amodi Allah ko yurmende yafa e terte ko wonde wadde ko problem ala e mum
ko be yinto ye kadi ka mbel ndi neawo shadidul iqabi dhu intiqam azizun dhu intiqam hein adoya telengose ngoto kadi hi watta ilanani watta na ilanani naam kono way nyande go be wi iftagada umaru radiyallahu ta'ala anhu fi khilafatihi رجلا شديد البأس من الشام قال أين فلان قالوا خلاص ذهب إلى هذا الشراب يعني غلبه هذا الشراب جند عمر قلت له جانو رهيم بشام بن قطوم ايونو اري كنو كنو تيرو دو قلت غيرنتي جو مولنا وولا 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 ليودي وولا شديد الباس انا قمر ني هونتو كاري مي علي كاري من اون جوكي غير نجارانتو يا اي نوغا يا رغدون هاجي ماكو انا كو يا ايغو دام اونتوماتي ويني سكرتيرون مين دانين دو ليتر اكتب فمن عمر إلى فلان سلام عليك إني أحمد الله إليك بسم الله الرحمن الرحيم ها ميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير wadi kashe mako o jonni jonne tedo mo inni etta la tuqti illa wa huwa sahin ta jonno mo de sina harafen do ngom sula few acca ha hakki den na jodi nat jonna mo leta automati o yey o habbi ha o tay fewdo do o ya hetti hakille liuti o yey ni do leta min khalifatil المسلمين وجان فونت لتر وجان واني ربي يطلب مني التوبه وينذرني بالعقاب في اللي تدو الا ندبر من يوم يتوب himo hulɓinira mi lette makko ɗe o filliti ɗum o filliti ɗum hatta inqala ha o ɓori e jaranɗam few o acciti fes o tuubi o laɓɓini o moƴƴi ɓawo neeɓi ɓe tawi joni oɗo o changi few o acciti jargol ɗum ɗon few ɓe humpiti Omar radiallahu taala anhu ɓe inni lettre ma on nafi ɓe inni kaari mo anduɗa o o fukkata juulugol ka juulirde moƴƴereji kala ka wiya yo waɗe haray himo ɗon o accitino yargol ngol few Omar wi alhamdulillah limisli hada fasnau أوي وإذا رأيتم من أخيكم زلة فادعوا له للهداية واطلبوا منه التوبة ولا تعينوا عليه الشيطان أو ولا تكونوا أعوانا للشيطان عليه أوي كوني جرديني gerde ni so yi'i siɗɗo mon no waɗi falgere yazillu zallatan himo morti mortande o yii siɗɗo mon no morti no wadde falgereji no wadde boneji torane mo Allah yo Allah fewnumo noddonmo faade e peewal kadi wota on won walloɓe cheytane e hoore makko samna so andi on fof ko on jaloɓe mo on fof yo ñiddinimo on fof ɗon wikkade mo o inna tampi no guerdon hey so heɓi a jantan o kora
تغلبهم في البلاد وتدين أن نلاد وتهود وتجم فما كبهوني إويلي تادك ليدي تغلبو كجندو كل حندنا دو جانغنا دو وندنا وقتو وندنا ويرا معنى كبهوني انغلو جي مأبدين كليدي هتار مأبدين كليدي نوين دندن إهور كيفرا غنغل putto on e hore kefera gangal gaynu gongol e hore kefera gangal tan dum dayne de non lay non yimbe go ben awa ha no yenne be awa ben ko hefer be ago dum ko do am anda be hebe muttini do hebe hetti do hebe mari dum do ko kambe do wadi hunde kaade awa mara julbe wono be hawlay gurrin be dayne hore ma tambe nda ndata ndaru pop ngurdan dan o dum sidai ko do woni mesure men on fu ko do woni sariyaare men ko etirten ko si anden ko kelde e ko kelda haray ko sariyaare bonde jogide Allah wi wota dayen gharrara ma gharra ko hodugol ko jamfara gol ko dayen wota dayne de ko be woni jindude kaleedi ko takallubu fil bilad كذبت فنين قبلهم كأتيبة قوم نوح يمي النبي نوح والأحزاب افد يجيقوا من بعدهم باو بي النبي نوح بين فنين ون في وطاقين تو عندو بي دو كو بي هفر بي مكسر الله حيث يكون ديكو كفر الله أخرى مجرى جيك أدنغا نوي ديكي تدنغال جولة كتو إلام بيجي نفو sabuna adna on Allah konta do hay fus adna on no hit no ronki hitugol ka Allah wono label son soliwi woni hittira ka men non ko yi anu yeye ko ngande fijiri no dudi kono ayata do madina tawa butiki on don don ko son soli ona yeye dama ko gabita ni son soli ona yeye kono wadi Allah adna do baydum na hay hunde e makko o jonne dum moyide e moyida o ita dum dayne andu tum bebe fennu goddu no habbi be yeso sabu wobbe go yimbe annabi nuhu be fennino annabi nuhu e feddeji go arno di baw yimbe annabi nuhu be yimbe annabi ibrahim yimbe annabi lut yimbe annabi hud yimbe annabi shuaib yimbe annabi salih yimbe annabi musa isa e ha hewti en nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓen fennino nulaɓe mum ɓe wa hammat himmiri kullu ummatin kala mofte e ɓeɗo himmiri mapori woni etagol bi rasulihim nelaɗo maɓɓe on liyahudu fi yoɓe nangu ɓe fennu ɓe ni moftali ɗo fof ɗe guire ɗo fo mo ɓe ara no haɓɓitani o nulaɗo e muɗum arɗo wonɗo e wiide acce ko jokkuɗon ko ɗum moƴƴa acce waggol Allah ɓe boyi acce yowitogol e goɗɗum ngo ko wona Allah acce ɗaɓɓirgol ballal ko wona Allah ko tawata ko Allah ɗum wawi wadde ɗum acce ko ɗum woni waɗa banu adama sinaɓe Allah faati ɓe o acce fayda waɗe on yawata waddugol siko ka waɗe si wonti ronko e ayne gono wallahi min gati jamer ronki ko ɗum ɗo ɓerno min mari feere kono waɗe nono araloyna min waɗ kono ko acce ko ɗo woni probléme awi ay acce tum cheytane araynama daari o wiyoma ya accu ko jokkuɗa ko ko tawta mawɓe maɗa e mawɓe muɗum ko fuɗɗi ɗo ngal teddungal o wiya ya accu ɗum haɗa ya maayi ɗum ko yawre ni on tigui ƴufa mi honno wiɗa mi accu komi jokki ɗo ko ɗum aray ko probléme ɓe himmani o himmugol ɗo ko cokkugol ñato fino hendora ɓe nulaɓe e maɓɓe fi wargol ɓe ma raɗagol ɓe ɗe gandi woɓɓe warano woɓɓe raɗa woɓɓe fenna woɓɓe aybina nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗe gandi no fanni ko waɗaka wajadalu bil batili ɓe duki saabu mere e hoore mere ɓe dartani mere
بجينغاني مير بيوني دفن دفن دغول دوم في هونو ليدحضوا به الحق في ببنير مير ده فناند دحض كو الازاله اتغول بوتينغول في ببوتينير غونغا كان ده فناند بيوني مود بتشكي دون كفناند في بدونير دم فناند دون غونغا ها غونغا يا ها دونيو تا ولتا كفي مودو اند كاد اي اي سي الله فاباكي بي بي ادم بي غارن هول بي نيغو نيتو دارتو سنة كو نلا دو وانو ياميريو واني دارتو دون ها الله كجرب قول مؤكم دوله ها اونو سنة اكيتي وله دي فو اون دي بي بيكي مين هند كاري غانو دو وي هند كاري متا اونو ياتا مين جوكو بلا هابي دي بي يالتي فو Donc, comment est-ce que vous avez dit ان ربك لبالمرصاد فاخذتهم الذي من ننجي بنو بيدو دارتي بنولا بمومبن دوكي دي امبه اي هوره ميره في فنغول كوكو بي ادي هولا يمبه بنون نو فن جانوالو تالو بي ها بسيكي بيبي دول الذي من ننجي ب فكيف كان عقابي لهم كهن لت ان دين دي لت نو بين واونو لو يوت باو بين اري باتي ما بدي نو عندي لت الله دين اري دي موسى ان اخذه اليم شديد وكذلك اخذ ربك اذا اخذ ورا ان اخذه اليم شديد so nangi mamunyono kono so nangi na musi dei wa kadhalika konitiki haqqat jojjiri wa dike kalimatu rabbika do uria kalimatu wa uria kalimatu wa dike kongol jeydo mangol على الذين كفروا اهور به فرب وند انهم كم اصحاب النار كبيم بيد كوانوني نوبدو يديرني معنا نوبدو دي مفتالي بيديرنو نولابه مبه بمبه درتي بسالي ها الا ننجي به اولتي به كوني كونغول الله كو دالال الله كو قدري الله فرلك اهور مبه باو به وني هفرب be subi ke dum be eti ke dum be wuri e dum ha lette alla de arani be dum ko be yimbe yidi kono wama zalamahum allah alla tonyal be de walakin anfusahum yadhlimuna ko kambe tonyore mabbe be bay naru yimbe gorna a jonno alla farli kongol mungol e hore mabbe wonde ko be yimbe yite ko honduno on kono be mari fere alla nyaawi hoddiri wonde ko be yimbe yite be waawi wonde wadde goddo ngosi wona dum wona dum ko doriye monati don so renaki o yalto ita ka henti o yaa e niwre ha o lutta e niwre ne alla dandu en do halakal lan ni do hakkude nulano ben e yimbe mabbe ben cippiro yi wangingi koni ko sunna mo alla wadi ka war leedi do gonga fenana cippirani bi tariqa aw bi ukhra imma ngolla wodo ma ngolla woldo kono gonga fenande o cippiray dum tu wonde taw ko gon kam wontiri do wonta ko fenande wontiri do fi yu alla jarribo dagore munde o wi do akki dun no fuddi kadi
فاس قوة قوة الذين يحملون الأرشاء بيبن رندي أرشئهم ومن حوله بيبن بسر أرشئهم يقول ملايكة بين يسبحون بحمد ربهم بين سبهنا نو يبتغو الجيد بي ويؤمنون به بقبن ألك أرش كوكبون موند إكو ألا تجيكم فو كويت إكو تجاكم كوكبون موند إكم وأرش بوري أسماء وجدين فو سيه من راما بوري ليه دلن فو سي وارتاما دون بوري فو كلا كو تجاكم أرش ألا أم بوري موند الرحمن على العرش استوى الله فوتو ديريكا عرش مومو ملايكا بن روندي الله سبحانه وتعالى أحاتو جناء عرش أحاتو جناء ملايكا بكروندو عرش. طيب لماذا خلق العرش ولماذا حمله الملائكة؟ هو عبد الملائكة هؤلاء بحمل العرش كما عبدنا بالصلاة والصيام والزكاة وما إلى ذلك. ولماذا خلق الأرش إذا كان لا يحتاج إليه؟ طيب لماذا خلق الأرض والسماوات؟ هل يعمل في الأرض؟ هل يبني؟ هل يزرع؟ هل يرعى؟ هل؟ لا، خلق السماوات والأرض والخلائق بمحض إرادته وليس بحاجة إليه لأنه غني عن العالم. روحي كرمك بأهل السنة بأن يدني حنامي وبكو فدني جدي يدي كفيني كون كون دي حديث قوك ألا أتي تابو دي كرمو باو تاني كرمو إني يكرمو قل ويندو كرمو إني ميويندا هوندو be malaika be kadi rondi be o arsh hibe wolnu be inni goddo e mabbe hakkunde nuru e nuru yani no yare e dubi wulure no fuko hombo andima israeli an koji do nati e dum ha hewi kutubu tafasir no addi dum nati hibbi dum e defte ha hewi wano hadithaji ka'abul ahbar unko yetti dun kanko kadi ka'abul ahbar radiyallahu anhu ko yetti dun ko juude israeliyan ko be dun no fu na ko hana gomine ko be njelo ko honno ni golle mabbe den si fi be akiti arshion arshianirta konno ngalla no wi yo kam onon dewe mon den fu ko joga wollo tambedo kurunji malaika ben kan no heti arshion dun kadi be nate dun wuli sifibe e sifoto ha sika ko garde presidentiel si be buttini himi wadi ni gandi be wadi ko guluji jelu safuji goddo anda wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu kono hino golle mabbe ne koronda gol arsho wa yusabbihuna bihamdi rabbihim hibe subbi hino yettu gol jelu dongo wa yu'minuna bihi hibe gobdi Allah kad woni didi wa yastaghfiruna lil ladina amanu hibe insina no be gobdi be insina go moko tora go Allah yafo be Allah yafo kari mukari Allah yafo be do be wi hon dum be na rabbana wasita kull shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. الله اياجي يرمن بان اياجي هوتي بيجدين فوب غندل مانغا اياجي نو اندي في بيجدين فوب وسيتا اياجاني كل شيء كلهون رحمه يرمي غولدن غوند وايما ياند غولدن اياجاني دون اندي فوب اوا ايدو دار نيدي دعاء ko ya mantu taw mo tortuda o manta mo moji waccamo ay do be manti Allah yurmende man no yaaji hewti pijidin fop
gandal ma gandal hewti pijidim fop da andi pijidim fop da humpiti fop aw fawfir yafo taragongo yafo yafa na hombo lil ladina wana de ben tabu tubube iwe boneji mum wattaba'u sabilaka bi yuki lawol ma ko o joki bidda na lawol Allah lawol ni lawol Allah ara ko bata o du'a do waqihim danda be kadi azabal jahimi lette yite ngey wete ngey jahimi odon do be toroto Allah mo fala ma hebugol o du'a be malaikaabe so bonni o tuba e dongo didi o eto anda ko hon lawol Allah ngol konto ngol woni o joka ngol o tama o do mo singo do so wadi dun do haray o hebi o du'a do odo be enni arhamu khalqillah li khalqillah ba'da Allah malaikatullah wa ashaddu khalqillah ala khalqillah iblis la'natullah alayhi tagore Allah ne fuko bawo si Allah fe'i ka yurmede ko burte yurmede tagore Allah ne ko malaika be malaika be kambe bonna kambe ko pellet belete tag la ya'asuna Allah ma amaruhum wa yafanna ma yumaruhum ko be ma pani etro Allah yurmin karijo wara andana fe'i adani yahira do malaika be torno ma do Allah ko mojjo yo Allah jabu di du'aji malaika be telemede rabbana jerame ibe joki fami be du'ade wa adkhilhum nadu be do giya be maada tubu be joki lawol mangol dandu be yite jahim awa wa adkhilhum nadu be kadi jannati adni al janna nibal al janna tabital ni adana ko dembugol ko tabutugol ko nibugol wana hoda egga like al janna mi go to ngawa e hande kuran ala turu amen kuran ma wado haray do lewru mayi mi yali o yi en famu dirale malato ad ko ha ko ma khalidina fiha ko be lutto be to dum do buri welnude al janna samo nasi tayno harat na lutte no harane wobbe gono de yini ko alla nadu be ka al janna nibal allati um wa attahum mafudnu dabe watta do hombo وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ اَمُجُنُودُ وَإِمُرْدُ بَابِرَابِ مَبِ وَأَزْوَاجِهِمْ اَسُنَّابِ مَبِ بِنْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ اَجَنَابِ مَبِ بِنْ بَدُو فُبُّ يَافُبِ يَافُ كَارِي يَافُ دَا مَوْبِ مَكُبِ يَافُ دَا سُنَّابِ مَكُبِ يَافُ دَا جَنَابِ مَكُبِ الله يو الله جبو الله توهر بي دو اني دي صفاتون دو innaka an alla antal aziz ku amoni teddul al hakim nyenyulo dare be fuddori mantugul alla ka hakkunde du'a kadi manti don kadi alla be tokki non kadi du'a wa qihimus sayyiati dandube bone golleji bondi di sayyiat yani al a'malu sayyi'a wa qihim o i ko don filo i ko mafulum bi dhamir muttasil mafulum bi filo foko i mi waga yaqi o do fil ko no wete onon be sarfu bi o fil na lafif mafrugin allah yubarik fik وجازيك خيرا نقول لفيف مقرون نقول لفيف مفروم سي حرفي الا وانت او يوني تو او يوني تو حرف صحيح وني حق ندون بينكم لفيف مفروم لفيف المفروم طبعا يعني استايكو ارنون نسوي كو حرف ارنن تو حرف الا انا وانا كان في الكون نويته اذا كان الحرف الاول هو حرف الا هو الوحيد وبقيه الحروف كلها صحيحه هرغون في رويته ها معتل بوستابي كو حرف ساكتين من حرف الا ونداء قضى مضى
wana la wana ko on wori lafif ajwaf ko si tawi harfu illa ko hakko ne woni wano gala nala fil naqis ani fil naqis fil naqis ko stay harf sakit ko harf illa noy harf illa noy naqis ara li fay mubtada لا مبتدا لو فيلو ونا يمو نعم فيلو مثالي ساجاي ني تون اريان زين ياني جورو لا لا كشي فيلو مثالي وانا هونو يا اي واد مثال ماكو فيلو مثالي ها مثاله ها anda sisi kita jod, wa ada. Saya ni orang ku mahmuz, saya ni akala orang ku mahmuz, fiilu mahmuz, nuah hamza orang ku onfuk lora, wano akala nuah orang ku hakude woni, wano wa a, nuah woni orang ku sakit ode woni, wano hono. وانو قراء فيلو المثالي هو حرف رئيلا نا حمزة حرف رئيلا حمزة نا حرف رئيلا حرف رئيلا وانو وعدا واو وثبا وهبا يوني نون ستاوي حرف رئيلا ناتيك ناو ناكتي نون علمي ستاوي حرف رئيلا نكو حرف رئيلا سأقدمك فيلو مضاري حرف النموتي سينة وعدة أبيتا يوئد أبيتا يعد أنه واو يأي جون سأفالا ود فيلو أمر سياغاو أد فيلو أنت فيلو مضاري حاجين أد حرف جزم أو مكو نو كومبوزر دوو إتا حرف جزم إتا حرف مضارع. سيكو لوتي دون كون تاوي كو حركة يتلون دون. سيتاوي كو سكون أدى حمزة وصلين توكا باو. يتن ذهب. لفعل مواد في الأمر. أدى متاوي مضارع يذهب. أدى حرف جزم باو مكو إن لم يذهب. لم يذهب. وما إتو لم. حرف مضارع كو ياو. لم يا إتلون دون. Honnuti hab ondo ha ko sukun fuddo take adda hamzatu waslin baa makko ina idhab joni yetten qara lam yaqra itu lam on itaya on nuti qara ha on kadi batta be adda hamzatu waslin joni o arte non e do waga baiko odo adina di ngeo jomo cham joni waga addemo e mudari yagi adellam lam yaqi baiko jazmu ko harf sakitino harf illa ngite harf illa monteng yao itemo lam yaqi yaqi kasra woni o jonne fala mo wadde amru itten lam on itte ya on lam ya luti on do ani danu jonno siko don darduda inna i wadda ha on ha don ko fino no tekira sel halaka no tekira nande ma nande ma ko damir jonno sitawi atokkay goddu yeso ton onno ha adata mo feew parce que arana wodi ko tekkina onno ko magi taddo feew joni addu bawre do ma tekkina ay wa ihim dandu bi as-sayyiati boneji di wa man taji as-sayyiati mudanduda boneji golle mudu yawma idin de nyande dalgal faqad rahim tawara yurma ma mo de
وذلك هو الفوز العظيم كوندوري مال المانغانغال داري نيدي دعاء فوتو ريمان تقول الله بهاري حقنا كان ايمان تي الله كالان نود دو بي هولي وند كو بي توري دو كو سي دوندو جابي هاراي مودوندو جابي جاباني و هاراي وانتي ملاما مال المانغانغال اني مال المانغال كو تاواتا غودونغو على سينغودوم على كون سينغودو هيبغول الجنه كا يعني داندغول دي نغييت هودي نيك الجنه adna do watti do ye non e mawbe mudum soriraabe mudum e gedal be mum be fobe mawbe nok mudum e sonna mum be fop jorda e mabbe ne he ne ko ene wonno ko bayane e mballa moji ke mede wonno andi dundo ganno je e ko welno e wobbe mota heba bela mojjal yahaka aljannata no de fami mum bayno wodi yahobe to ngara fami ara fami ala goy fiw ɓe ngu makko no fubbo ka yiite ɓiɓɓe makko ɓe ngadno to mawɓe makko ɓenno to nene goto fof no ton so fof fewano kanko to ko aljanna jondu cile gasi alhamdulillah yedde allah ɗon wa ida surifat absaruhum tilka ashabi nnar gar rabbana dajala ma qawmi zalimin ma qawmi lkafirina kon ma qawmi zalimin goto ombe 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 yota jor ɓay ko sonnajo akki mbiyami walli tomo no seeɗa ko wuli ko kono pour ɗum welde ko so tawiɗa wonde ma allah e taw harani wonde e ɓeeɗo inna alladina kafaru ay ɓe hefer yuna dawna hiɓe nodde ɓe nodde no ɗo ko monta yani yugalu lahum ɓe wiyane la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum ɓeɗo hefer ɓe so tawi wono yewmal qiyama yiite nge udditama ɓe yi yiite nge ɓe monano hoore maɓɓe noon ɓe ñattito e taani komi guerti taani komi waɗi hoore bos sinda simi wuura maktu ko monagol fada ko yani ko lettugol hoore mum ɓe monano hoore maɓɓe ɓe wiye honɗon noon ɓenna he waɗe doy taw لمقت الله لكم يعني اكبر من مقتكم انفسكم كو الله مناني اونكو فيوندو دي او اداني اون اياجي ماكو دي انولا بن ساليدون جالكوتودو ساندول ديندو كو مناني اونتوماتيك كو مناني اونتوماتيك دوبري كو مناني دون فيوندو دو كو باو ييغول ييتيغي sabonu id tud'auna sangande noddano ɗon ilal imani faade e gomdinal fatakfurna yedduɗo on tumati ko allah monani no on ko on tumati no woni ko monani ɗo hoore mon ɗo ko nam ɓe monanto hoore maɓɓe puisque ɓeandu ɗo ko kamɓe defi ɗum hoore maɓɓe ɓawa koddori allah kamɓe defi ɗum hoore maɓɓe kamɓe salino kamɓe jalkutuno gomɗinal e gomɗinɓe ɓen kamɓe yeddi allah alek wala yarda li ibadihi alkufra allah yiɗa najiya makko ɓe boni heferɓe ɗoko kamɓe suɓani hoore maɓɓe kamɓe weltori ɗum si ɓe yoynon ɗo noon ɓe mono ɗen andi enen tigui mo bonni occasion molanaɗo allah ara hunde nde tawata fownoɗaɓɓe himo wawnode heɓude o jooɗo fanka bude o ɗuman o wertino ɗum hande laawoyo yaha noon taw hande kadi daawike few yimɓe fere mani daari ko gerɗa ko ando defi en o namene ha ot kanko jiɗoɗon e non daari komi waɗi e min ƴennito ɗon dokkito ɗon sonkano hoore mum ɗon kañumtu kamɓe kadi ɓeeɗo saliɓe siɓe yiite nga udditama ɓe tawi pellete ko ɗoɓe fokkiti hiɓe anno noon occasion ji ɗi ɓe bonni ɓe yeeɓi ɗi tawa heɓe wawno juuɗe ɗin ɗon ɓe marka ɓe naato e aljanna ɓe mono andumani malaika ɓe innaɓe on monike ɗo kono ando fewno ko yeddo ɗon allah allah no monanino on koy ɓuuri ɗum ɗo qaaluɓe inna rabbana jeeɗo men amattana a warimen ithnataini maayalle ɗiɗi wa a hayaytana a wurnimen ithnataini wuranɗe ɗiɗi fa atrafna bi dunubina min qirritike noon bakkatu jamen ɗi min andi tigon ko minen bonni ɗo haray ɗo min jaaɓi wonde ko minen bonni joni fa halila khuruji min sabil
ene no wawi lawol ka me yilto kadi no joni me moƴƴintina ɗum me regila ɗum ɗo mi dara on tuma ɗo haray ko deuxiéme mi-temps ane ka premier mi-temps min andi ɗo on min folama kono noon tigui tigui on garay ɗo ɗo koye ko immorde amen no ari hal ila maraddin min sabil farji'na na'mal salihan no ari nokkeli buy kaɓe yeloto yoɓe artu ya laytana nuraddu wala nukadibu bi ayati rabbina haranu no hewi kono lawol ala ɓe wiɗo ɗan ɓe wiɗo Allah a wari men mayande ɗiɗi a wurni men gurdanji ɗiɗi ko hon woni ko fanda ɗo o ɓeyni ko fanda ɗo neɗɗo on fewno ko woni toɓɓere maniyi ko mayɗo Allah formi o ka reediyum makko balɗe temedere e nogay wutti ruhu e makko o wuuri o mayde nden atti o wuuri o mayoya woni mayde ɗimmere o immintino e yewmal giyama woni gurdan kadi goo ɗum ɗo ɓuri jogade dole ko firaka woɓɓe inni ko fanda ɗo mayele ɗiɗi e gurdanji ɗiɗi tagode nden fof taban ko ka keeci adama nde yalti Allah yaltinnoɓe ka keeci adama ɓe fof maɓɓe haari ɓe wawa ñuukoy o wurni ɓe fop o wi alastu bi rabbikum kalu bala na min jeeyi o ɓe enni ko an jeeyi men de on tumati ɓe maayi kadi o wattiɓe kadi ka keeci adama woni gurdan ɗum mo ɓeede Allah hoddiro yon tigi wuuroy ka reedu yumma muɗum ha jibine ɗon kadi ko gurdan goo on tigi maaya woni mayde ɗimmere nde o maayino to fewno ko o yaltina ka keeci adama o irriti o maayi kadi woni o heeɓi mayde ɗon o maayoyiɗo surroyama woni mayde laawi ɗiɗi o immintinnoye tawtiɗa gurdanɗa woni gurdan woɓɓe wi koni almuhim sawa an wiɗe joni ko toɓɓere nde wonno mayde nde wuuriti on tigui maayi o immintinnoya ko yewmal qiyama ɓe immintinnama ɓe qirrito noon ɓe in Allah ɗum ɗo akan saame so ɓe janggana hoore maɓɓe dossier golle maɓɓe ɗe wonti kañu tigui wonto ko min wanno hunde kaari ko min wanno ɗum ɗo ko min jawno ɗo ko min wona goɗɗo wo jangantama koy wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuhi wa nukhrij lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura yaqra kitaba kafa bi nafsika alyawma annaka hasiba konti janganta hoore mum o qirrito ena e Allah tigui tigui on ɗo haray ko si tawi yetto sojo nanguidama e goɗɗum e awanu ɗo ɓeyna qirromen tertoma wiu aray ɓay ɗumannike joni hara e awa ɗo Allah muuyi awa sattine kaɓɓongol nani fa atrafna bi dunubina min qirritike bakatujiamen fa halila khuruj min sabil no woodi yaltirgal laawol yaltirgal si tawi na qur'an noon ko fa hal min sabili ila alkhuruji no woodi laawol ka yaltire mana laawol yaltirgal no mari laawol kono ala few e kadi haysi ɓe hooti no ɓe watta kadi koore ko ɓe wanno ko walaw ruddu la aadu limanuhu an wa innahum lakadibuna ɓe fene fof dalikum ɗum ɗo mum bi annahu ko waɗi ko waɗi kon ida du'iya llah si tawi Allah noddama wahdahu kanko tum kafartum on fennayi on yedday si tawhidi wowlama tum ina he goɗɗo wagaynde ɗum onon o mapaki fi tawhidi ko ɗo woni probléme si Allah goto noddama on fennayi o noono ɗum gasata wa in yushrak bihi so shirkanama shirkowo wowli fi shirkuji mum ɗin
tu'minu on tumati gonno en ha anda do be do mo wi be anda haray o haray ko bay o humodirale mabbe ma ashbah al yawma bil bariha hanki hande non andi wallahi ko kanyum tigidi sinamu alla o ki tawhid ni shirku ji ko chudete ko ko wadete ko so rena ko dun yolaim ko no wonna mi nana ko ne bali karama ko bati ni jo tawi mo jogi nawnaare yango dama e mudum e nokkeli bus ron ko yide so machine ji porto be yalna mo chama nok go fuddi ke jaasude mo tirede alquran kono mawbe no habiti tu ko be kambe kadi be be andi ben be do itrede mo bullal ko be ben non kadi be tawe mo ben ari addi gatareji molanaadi allah piji lebi e nyomo nyama kon andira tu ndure ben e bile kono sonnaje wona convaincu non don convainca ke mu fe kono mabbe mi ko be non tu bi be do no andi be si ala mo dire be be tirade mo bulla hande ko hewi ko be to ma he dun ko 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 ka sudu woni kare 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 ko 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 kan ko ko imina mi fala ka wolde kono fiota do man wallahu musta'an buy no jabi shirku jiri si shirku jiri wada matu be holto be gomdina wadi nawndo do yidi yo diku nawnira do yidi won nawndo mum yo diku dum defa yon tigi wonde kon o wi dum do ko dum wadi si alla tun no dama on fenna yo na alla tun leede le go si a wondiri alla billahi be nay ah o fenna do woni billahi billahi on fenna woni ah so inni awa barki cerno kari inna eyo si awi barki cerno kari a fuddi ke don wiide ami mi holaki e are taw da way dogure de sinan ngono be warata eh subay barki billahi man bi jet bil ruma ma ko jet billahi jiluma wallahi na mi jet min o de dul way fenay inni barki boron kari barki jeedo nokku kaari on yebe ye ay ki ni mo wax deug la o ko wol ko gonga de ay yalla woni ri be ci mawbe be o on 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 sama kan o gongo ni ko he grand terto yandi anka ya fo parce que o woni ma gonga allah naare no dum do nandi wallahi yani idha du'iya allah wahdahu kafartu wa in yushrak bihi tu'min kanyum tino fal hukm lillahi al-ali al-kabir nyawarnde fakuno ko alla o burdo towde o burdo mawnde kanko je nyawarnde kanko ko wi kom ko dum woni gonga luttu ben ko wiata kon no wawande ara ko fenande fus en tori ke allah subhanahu wa ta'ala kala wadi labbinam be alla findene o tawhid yo alla labbin dum alla itange shirku e bid'aji e kala ko e yingo e ko wayta on fop yo alla hefu dum o lota o labbinange mun woytano kaberde meden fop warato liman on tun e labbinan golmo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina weltane musibe ben gara to weltani on fotan ayo a musibe gara to weltana ma yalla weltana to yalla yalla weltana buri ko weltan to mi ko amin yalla jaba ngeen fop amin la en modube
lande ni do fay lande ko yo fo ni hibino ko goto yoni ko no mari sonna ni do mata mari auto wal yoni kanko gorko ka fokiti o woni na sonna jo mawdo yoni ka julere ye sore buya derrière baw yanni harayno sellaka o purnana yani stay dum ke kontinu ko purnugol wonugo ka jullere yesore ngal teddu ngal dum herti nangol debbo arno bay ko arno tino sella e ko ye anduta o debbo arano e dimmo e tammo e nayabo dum on tartib ngol ardo di goddo ala misa yani ala ko burni dinnata holla baygo do ko arno mo duwa hebo de don do buri dimmo dum ala to fiw sina ma sonnabe dew gangal umama hakkunde mabbe no fota ter wana woni no hakkunde jiidibe mo jiidaki burdi dinnata ki fi o do ko jiidido awa ko o do duwa burde o da ma o do ko towa tippajo ko jiwo ko gorko on don gorko atti mo jombude watti moy suudu tay kadi mo jogi wudere futu makko e oda mo tawata ari tato nayo jombi mo akiti si o jombi mo oda yo burne hore oda dum ala to fiw mauni ka wela fi ka yo mana ha e baytu woni denguma ha e makko kanko e luttu be fop no fota ko hondo be bur doita ko ka gebe bibbe ona no mari bibbe njowo ona no mari bibbe dido si da sendre dépense on stay mo mo be dépense mudu ko embere bibbe ben sendete kati mana be da joni kanko e bibbe makko ben ko be njego oda kanko e bibbe makko ben ko be tato mana oda siko 300,000 oda hendo 200,000 oda hendo 100,000 kono sinama ko rewɓe woni e sendude ko ɗum ɗo ko keɓa rewɓe ɓen marɗo ɓiɓɓe sappo emo mara ɓiɗɗo hay goto koye mo fotta jonna oɗa 100,000 yoɗa ona 100,000 famiki ka mbaadi goo e mana mum ɗo joni o dullere yessore wonde ɗum no ñerme sonnaji ɓe noddiɗan ɗo tenen ka sappo ɗo sumaye sonnajo no fifo yimen fokkitiɗo ko jaajan tun joɗoto ka jullere yessore min kori yette Allah andite woɓɓe yaltay ɗo ɓe darowa leere fuu taw ɓe sapporani ma ɓe sapporani ɓenno wiyata ko ɓe jullere yessore ma jullere bawore tawa si taxi ari ko fogodiro ko duñidiro ko gere ha ɓe wontira nder ton kara han minni ka Allah no wawno waɗa onon kadala ko non nun ka har modi mo mara hay pinere welo pindi ɓuttinane worɓe ɓe si a joɗike ɓawa a joɗike yeeso on hewti ɗo yey ka kono miɗo andi haray ko yimɓe yiyata on oyano yeeso ma si hewtama dara oyano cipora yeeso ɗon tanko modi muɗum oyano ɓawa to ko gasa ko ɗum ɗon yimin daari ko ɗo wonde ka yullere yeeso andi ko o ɓuura yiɗede kaa ko ɗon seytane rewata pompa kono ɓuttine almuhim ɗum ɗon beru ɗum gongugol beru ɗum ɗon la alay ala probléme mbaadi ɗimmiri ndi joni haɗa ko rewɓeɓen fo haldi fotti inni joni sonnajo mawɗo on joni ɓe wi ko jaaja en ni teddine ɓeeɗo accane ɓe jullere yesso ne ene mone ɓawga walayno moƴƴi ɓe mana si ko rewɓeɓen fottani inna joni ɓe ɓuon ɓe ɓurna jaaja mabɓe an debbo arano on ɗum ɗo ko jokkerenɗa no moƴƴi ko gonga sare no wi on foppiɗon fota kono si on teddidiri oɗa jogui ki oɗa miñam muɗum oɗa jogui oɗa jaaja muɗum ko ɗon ɓuuri moƴƴira tan fowti ni modi bon hein no woodi ka woni kono na ko ɗoɗi foti Allah waɗani e sawab landa sakiti ngal ngal goɗɗo wono jogui bandirawo
njomba modi on bandira makko no jogaki moy mo kanko no suka on mo jogi moy jonno mo fala hajji noyde konti bandira makko ben non dido bandira makko e modi mo wata lam ko beddo non fi hajji ko goto o waye na bugo ko hombo makko na bata yo na bandira makko on kayo na bu modi bandira makko ko bandira makko buri handude ko enda na la sala sala makki sa jetti jawdi a wadi a jonni enda ma a hebi baraji sadaka a hebi baraji jokkugol enda so tay ko jenno jonnuda a hebi baraji sadaka on tuuti dan ko buri handude e hajjugo tan be do no hajju wadda ki be fiu wa mana mojjere makko nen kanko ko buri handude mayre taw ko bandira makko ko si dom fe'i si awe non modi bandira makko wa billahi tawfiq. Sonnajo wi wo ko joɗinaɗo edda woni makko joɗinimo edda wo kono modi makko watti moltade ara yiida e makko wo jonno wayni a ɓay joni on watti moltade ara yiide joni artireɗa awa kono gorko ma joni kadi o falaka artirdem bal ko ɓuri ɗum no bonde kon o watti arde o yiide makko ka duɓuri wo debbo no jonno fala sortare ɗum konno watta yo iwɗon few argol yiida e makko si tawi on tigui no andi wonde yi ko yiide makko ko artigol mo haray konti ko artigol haray edda on onɗon boni ko artigol kono ɓay o yiide makko kono o anniyaki ko artigol mo mana ko konti wonde no daganimo ka o yiida e makko ɓay o konti ɓeygu taw accitaɗo gotal ma ɗiɗi e nder edda ko konti ɓeygu ko ɗum waɗi debbo winni joni ɓay on arti kadi watti moltade ana joni arti reelan aɗo edda on timmude o wi o watta ma joni o yilti mo arde makka duɓuri joni debbo ko yow few yo iwɗon debbo ko harmi o woni waɗde madama so woni ɗum o yawaɗa e makko ko harmi daga kare ka wonan goɗɗo wo himo darni duuɗal ka fulawa maɓɓe e annuye ko ɓiɓɓe julɓe yo janngu ɗum han naaɓe yoɓiti joni noon mo ƴetti jannginooɓe ko yaha janngina toon iɓe haldi ko o yoɓa ɓe yarnino sella ka o ƴetta e zakkaaji makko ɗin o yoɓa ɓen fiyoɓe jannginanmo ɓen fayɓe fi allah ɗo iskal so darama lasiti on fof taho ko fi allah tuɗal ngal ko waɗana ko fi allah idan no sella ka zakka waɗe hunde fi allah kono joni so ƴetti woɓɓe o haɓe haldi fal forcé ɗum ɗo ko ɓeɓe yoɓe hunde kaari ɓe ɓete 1,500,000 woni waajib ɓe muuji ɓitta aɓo sabu ko ɓe fimodiri ko
bay joni woni wajib e hore makko zakka jonnatake hunde wajibi ittitake ortitake ko farli feñani mi gon ko wonde re daga ko gadi ka o itta edin zakkaji o yoba si tawiri joni be ari be ndi men kadi men janginay do men yoba o men yoba ka o bay an a mahi ngaddal do fi Allah men kadi men jangina ko men hebi do wo ella ala do kala ko hebno o jonni be do ngaray selle ka o itta e zakkaji makko ni wona ba o finance kodi zon tuɓe haldi a yoɓa men hunde kadi tan lewru be lewru ɗo woni ko waɗɗi kallasrina ko waɗno kono iltasama joni o waɗɗintinnike ɓeyni man alzama nafsahu ma lam yalzam ma lam yulzimu shari alzama nafsahu tayi an muhtaran lazimahu kongo shurey almuhim ɗo ko feñanimi kontaho ko wonde si ɗey toma haldino maɓɓe joddi par mois woni joni ko ɗum ɗon ko haldi fotti ko tawi ittu zakka ngo jonna si tawi ko janginoɓe fi Allah kañum kadi waɓe wawa walliten ma o haldi o yoɓiɓe koɓe haldi ɓe fotti ko joni noon o ƴettomo kadi ka zakka tan o ɓeydana ɓe ma si ko musabaka wona e waɗede toon e ma ko fay ɓen koɓe ñamata ko e duɗal ngal fof ko dankorte kon ɗum wawitu kode zakkaji makko heddi joddiɓe yandi ɓe haldi forcé ɗum ɗon ko be on noon haray woni o duwaka ittugo ka zakkaji komi fami noon kono ɓeyda dartugol masala tanguini noon haray koɗum noon woni sawaba noon toriyafuyeɗo fi o son najoɗa ɗe wonaɗo yidirede ɓawo so tawi no hawrino na on ɗon alhaali he son gorko woni e ardude makko so tawi no hawri no dago ka ɓe wondira ɗon noon fi kala o artirali mo fi kala debbo on artirali mo